coftal ɓallimen Aissatou Ly heeɗiɓe refi fulfulde fofo moon yewtere coftal ɓallimen min jettimo kanko Boly Ba artude noon e humpidde on e toɓɓere men alet hannde en kalat haala fokko koyngel championnat ji ɗi puɗɗitima to Europe ɗum woni Angleterre Espagne ha e France fettoɓe wonnoɓe e guurte puɗɗitima golle ma en gartu e puɗɗoɗe diɗɗe mawɗe ɗe ko wayno Manchester City, United, PSG to Ligue 1 to France ha e Barça to Liga. Real kam ko hande fuɗɗotto kono en ji Mbappé no fuɗɗori Moussa Barbary to Real e kawge Super Coupe Europe to Arabie Saoudite ne mayen kal hay Allemagne ko yewiti Super Coupe waɗi so waktu o rokki men kay mamin gar hen mayen kal kadi ko haɓoji e fijoji mawɗi adunaru ɗi fijoji joofi fijoɓe Afrique naɓe noon garti e leyɗe mumen ɓe mbaɗanama jaɓɓugal manggal to Côte d'Ivoire to Botswana to Kenya ha to Algérie to RDC kam ko haawi woni yoga won wiyaɓe koko dogui gartani mate ko dogɓe e bisimilla tedduɓe heeɗiɓe ko waɗi foof noon ko jewtude heɗɓe karallagal ngal Sara Doumbouya e Malang Sonko bismade kadi yaadiɓe men e nde yewtere no wowiri ni en jaɓɓoto Arouna Déme Seydi Déme a salminama. Aissatou a salminama en calmini hettiɓe ɓe kala eɓe gonduɗon ɗo heneɓe eyo Anne Dieynaba a bismama. A salmitama Aissatou en calmini grand Arona en jewnino mo no fewi en calmini hettiɓe kala ewa ɗeɗo jonte foof ko Mamadou Fall aranno o yewnano o jooɗima jonte ɗiɗi o arani ko gonga Dieynaba min calmini Mamadou Fall hawnaki ko mon darande e yewtere min calmini kadi walla min bismima min jaɓɓima gollidiɗo men o Moussa Barbary. Aissatou Ly a salminama heeɗiɓe ɓe foof calminama ɓe gonduɗen e suudu ndu kadi calminama. Championnat ji Europe puɗɗitima en kaali ɗum to Espagne, Angleterre hay France fettoɓe ɓe en jofni gurte mumen o sahani to Angleterre Manchester City e fettide e Chelsea holko mbawɗa humpidde hen ko noon jaati Aissatou Ly ina wayna poccital hakkude Chelsea e Manchester City ina wayna joofi woni joni fodde silimaji sappo ina wayna ko ɓeɓe ganduɗa ko Chelsea heeɓi foldeɓe e fodde loggi tati jafoɗon loggi ɗiɗi e kowal kamɓe Manchester City ko ɗum woni koɓe piiɓe ɓe ganduɗa ko Chelsea no dirteɓe les Bleus kono ɗum ko to banggue Liga ɗum koto dowla Espagne Real Sociedad nana fettida e Real Vallecano ko ɗo saaha koye kowal ɓe jarate Mallorca ma hiwodir e ɓe ganduɗa ko Real de Madrid ɗum ko sanga waktuji sappo e jeenayyi so fawi silimaji capanɗe tati ko wona ɗum ko Aissatou Ly ina wayna pottita hanki mbaɗi to banggue Premier League Liverpool kañum fuuli ɓe ganduɗa ko Wheatstone ɓe ganduɗa ko Wolves ko Arsenal fuuli ɓe ɗiɗi e kowal Everton kañum foolam ɗum ko yeeso Brighton Newcastle ina wayna fuuli ɓe ganduɗa ko Southampton Nottingham Forest ina wayna hakkude mabɓe e Bournemouth ɓen ko gotel e gotel West Ham ina wayna ngakki e yeeso Aston Villa noon a haalanimi haala kaymo ligue o holto paaduɗa en Liga walla ko Ligue arano to France ko wona ɗum ko to banggue Liga toon to dowla Espagne eɗen gandi hanki club aji ɗi ganduɗa ko ɓurɗo mawde nder winderde Barça laylaylalla ina wayno feccidiɓe ɓe ganduɗa ko merengue haalata noon ɓeɗe yiiɗi kalanami holko miijiɗa e pocital hande Real Madrid hakkude muɗum e Mallorca bon aɗa andi so mi jiiɗa waɗi ko kaw Real so mi wi Barça club ɓurɗo mawde certes arno en jarani wadde justifié haali gonga arno en ma mbi way par ce que Real heeɓi 15 trophée naggam ko club ɓurɗo ninde d'accord wona toon fondirte donc jarani wadde justifié haali gonga jarani ko rokka Harouna Kongolle haala jarani commentaire joni noon Barça waɗi hanki kamɓene ina wayna ɗiɗi e gotel yeeso Valencia tawi ɓe joguinoma caɗele seeɗa ina yamani ɗo e yeeso pottide ɗe ma ɗum waylo ko wona ɗum ko no mbiɗa ni Mbappé hakkude mabɓe Mallorca kam ko club mo ganduɗa voilà ko chance ɗum ɗo ko premiére point ngaji ɗiɓe dokka 3 points ɗiɓe dokka cadeau saabu Mallorca kam wona ganduɗa kippo tiɗɗo daratoɗo hande e yeeso Real Mbappé noon ina wawi tabitinde hoolare makko kono hoolare makko ɓurata wawde tabidde koye kippuji goɗɗi paaɗi hakkude mabɓe Barça Atlético Madrid Bilbao
ko nandi hen Moussa Oumar Bari a haali haala Mbappé hakkilam fayata koye PSG to ligue arano mo France ene wayno hay Mbappé iwi toon kono haɗani kamɓene e jogi darde wonde fayida eywa ɗum woni mataw mi anda so tawi a limantu en walla tan min gara en wawi limande on ina wayno kamɓe ɓe ganduɗa ko jaltude ina wayno ɓe pooli ko nayyi e gotel hakkude mabɓe e kippu mboɓe kiwodirano toon to voilà Havre toon to leydi France Ligue 1 ewa Moussa Oumar Bari a yettama konngol arti e ceerno Harouna mi yi joni hakkude ma e makko ene wayno surtout ko mbimi ko Barça club mawɗo ƴeewi kam seeɗa mbiɗa andi wiyata ko min ngala 15 ko murtuɗo min ngala 15 trophée ceerno Harouna min so wi Barça ko club mawɗo ko mbiɗa ko mbeɗe gonɗiɗi ɗum on ɓe ngala 15 trophée holɗo ɓe mbawi wiide ko club mawɗo Real nana dari wawi jagguede ko club mawɗo kono ham so tawi o wi aduna foof kañum ɓuuri hen mawnude ɗon mboɗo sikki jaɓanoɓe mo kewata Barça naɓe koyemumen wawi jaaɓi wonde hande ham so tawi banggue aɗa andi yimɓe foof pododirta hen ɓeɗa daña Ligue des Champions joguiɗo hen 15 an aɗa yaara e jeeɗiɗi walla jeegom joyi ni wona hay moni peyɗi seeɗa joyi sappo hakkunde aɗa wallitam mi wona noon min homi balluto Real mi wona supporter Real kono ham so tawi tan tolnirdirteje yewte kala jiiɗane PC tan jeeɗo yimɓe foof no waɗi critére pawaɗo wiya ko ɗum waɗi no yewteni on bangi ham kono ittata ko club mawɗo ga aɗani mawɗo par ce que sa jetti ay sen naati yewtere hakkude Real e Barça hande waktuji ɗi fof koye ɗum tan kalteɗen kalta goɗɗum no wawi taw ɗo konnguɗi ɗeɓani c'est à dire ko goto e club ɓurɗo mawde min jaɓi a jaɓanama Moussa ɗon Arouna sabuɗo Messi en ndewi ɗo Ronaldinho en ndewi hatta tan ben caggal Real a jaɓanama ɗum eywa ene wayno hande diɗɗe mawɗe ɗe fof keeɓi puɗɗode moƴƴude eɗen mbawi wiide Real koɗo Barça rewi ɗo tan rewata hakkude muɗum e Mallorca mi nanima nani aɗa wiya Mallorca wona diɗɗal mangal so Barça hawi ɗum so Real hawi ɗum hawnaki holno jiiruɗa fuɗɗode championnat ji ɗi Arouna walla Anne Dieynaba ɓaddu hen yiyande ma holno jiiruɗa fuɗɗode diɗɗe ɗe championnat ji ɗi fuɗɗode nde oɗo saha no mbiɗa ni no kippuji mawɗi ɗi foof kañen kam kolliri koye mumen hayso woni kam Barça hanki hayso fooli dañini caɗele e potital muɗum kippuji ɗi ganduɗa tan kam pooli taw daña caɗele ko wayno Paris en Marseille en ngari kolliri koye muɗumen ɓenni sa ƴeewi kadi Real hayso woni natani e championnat o kañum kam fuɗɗima hollori hoore mum e super coupe te Mbappé kañum nene nanni loggol hunde nde ganduɗa kadi ko ne weeli e puɗɗoɗa tan nanna loggol hay woni wamen amen minen Moussa en ɓe kam ɗum welani min sa ƴeewi kadi somin welama min parno caɗele ɗe ko to banggue Chelsea noon wona hande kam ɓe dañi caɗele kono noon ɓe potti kadi koye gaari mawdi ɓe potti koye woppono rawane o tan ede gasirno rawane ɗo ko ɗon fuɗɗiri ɓurɓe hewde doole ɓe fuɗɗi tan kolliri koye mumen gañinoɓe ganduɗa kañumen rawane jettuno rayaji foof a yino ɓe dardori ɗum noon hay championnat ji mawɗi ɗi foof kamɓe fof ɓe gaari ɓe kolliri darde ɓe gonno rawane walla rawande e nde ko ɗon tan hoye jokkol ɓe goni sa jetti a wayno Angleterre ni hande City holliri hoore mum ayi Liverpool ayi Arsenal Liverpool kañum wadde ni tan ko banggue série A o sa yi Milan e Inter kañen gari no mbadde nul no fuɗɗori tini holliri wonde to yimɓe payito no serena hen woddota no feewi wonno rawane koko jogori welde ko noon surtout banggue Premier League o mom no wawi wayde no wano ni serti hen tan seeɗa hakkude City e Chelsea mbiɗa sikki rawane ko bituji nayyi wonde ɓe mbaddi bituji nayyi nder poccite goote hanki ni keplo kippe mabɓe ina haalano hayso tawi mo ɗamini piggal immorade City kono kam mo laaɓa o heɓata loggin ɓe mbaɗetake loggi nayyi mataw ɓe keeɓani nayyi kono ɓe keeɓi ɗiɗi e kowal jaggunomo fiya wadde firti tan wadde omo jaggunomo fiya kono noon dole ɗe kadi tolnaki hande sa hawre bawɗo mo hay tan Chelsea dañi occasion ngaji ɗe holliri hoore mum probléme Chelsea ɗo e hitande ɗo e fof saison gasde yawatande fi
City en ji alan hande machine ala dokku sa jeewi City dokku ne jogi doole ko mbiyata o doole de potani o ɓurtiɗoɓe doole feewi United kañum nene wonko ala mbawi dañde hunde mbawi dañde maɓe ƴewcidda ɓe no moƴƴi gonga Manchester United kañum hawi Fulham mbiɗa sikki noon ko loggol gotol tan ɓe mbaɗi hay sinno heewani kam hay so tawi hawnaki tenak wawa joɗade en ko wayno United en Liverpool Arsenal a yawata ɓeddeɓe guila e joni par ce que ɓe potti ɓe hay so woni Arsenal kam foddi koye vol kañum ɓen ko kippum ganduɗa en daari seeɗa kono sa ƴeewi Liverpool e United ganduɗa foti ko Fulham a wawata wiide ɓeta ɓe e pottital gadi ngal ɗo tan ne heddi soir hono noon tan Real hande wawa ɓetede yeeso Mallorca Real super coupe o tan kono hulɓini de ay joni haala résultat PSG sa ƴeewi no darori ni ɓituji nayyi wattidori kono PSG tampi wadde darde yolde de muusi feewi ko noon ala alani équipage mawdi hay sa jaggi a darima no moƴƴi so heddi mintaji sappo e joni tan nden ɓe keewi wardema no feewi sa ƴeewi he mintaji sappo battididdi hat paari nani ɓituji tati ɗi oɗo noon écart o watta ɗum noon sa Angleterre yarani noon so City wawima piggal ngal musat seeɗa a haali PSG hakkude PSG e Le Havre nani kadi Moussa haali haala super coupe to Europe kono to Arabie Saoudite ne super coupe fijama hakkude Al Nassr e Al Hilal hakkude Kalidou Koulibaly e Sadio Mané weɓano hanki ɗon ne ko mbadduji kewɗi Al Hilal hawi Al Nassr ha en jii Cristiano Ronaldo hanki welatami Ronaldo saabu ngol watti laabi joyi ne reggodiri e piyaɓe kala ɗo hitande ɓe deggodiri toɓe kawre fof ɓe lappaɓe Al Hilal wadde wawi Al Nassr yoɓe jaɓru al seeɗa kamɓe mbawi ɓe ɗum leere mabɓe hankkadi ɓe laabimo ne kamɓe mbawi ɓe no fewi ne hay kay loggi ɗi keewi no wororo en garat han kadi Afrique haalde ko yoyti e Ligue des Champions CAF saabu o Ligue des Champions kadi ne fette hanki Stade d'Abidjan fettidi e Teungueth FC en keɗoto Abdoulaziz Diallo waɗaninen jagtore te kodal Stade Abidjan ngal no wawi taƴitude fofango sabu heɓugol maɓɓe fotodiral e ngal tiidodiral maɓɓe e diɗɗal Sénégal naaɓe wi'etengal Teungueth FC hay fi ko kamɓe ɓurno jogagol mullere nden kono ɓe hunnanano liɓugol ɓe koka hojomare 74 Teungueth FC hippiɓe hebbini ngoƴo e sengo ɓe Abidjan ɓen ha Adama Traoré bugitori loggol ka sengo diɗɗal muɗum ɓe seedi ɗon loggol e sengo kala e bange diɗɗal Teungueth FC hiɓe suni ko ɓe woopi konsoñugol ɗe toɓɓe tati ɗo Moussa Ndiaye woni eltowo ɓalɗi diɗɗal ngal on devait gagner les 3 points ici meɗen hanuno soñugol toɓɓe tati ɗen ɗo kono haɗali min weltike fota min fijiri ɓaawo hojome 85 ɗum ko e ñeñal amen tawa min sertiri ɗo no moƴƴiri ko ɗum ɗaɓɓa et c'est l'essentiel hari jikke no sembi ka Stade Abidjan o wawa folude heɓa toɓɓe tati ka nder galle maɓɓe ɗo kono ɓe yondinori toɓɓere wotere jukko eltowo diɗɗal ngal Esmel Niagne wi'i ɓe heɓɓitora e muranu ndun ka tinodiral maɓɓe satingal tel que on a joué aujourd'hui si on reproduit le même jeu avec si min fijiro yino min fijiri ni hande wondude wurtugol yoga e ellaji ɗin e ɗe balɗe ɗiɗi ɗe min heddori eltagol miɗo tamƴini no woodi piiji buy moƴƴi ɗi min huwata min waway foloygolɓe ka maɓɓe min yawta puis chez eux et puis se qualifier tinodiral ruttagol ngol no habba e alat arayde e nder leydi Sénégal. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Jarama Abdoulaziz Diallo maro ɗum kam haade min darota ko min ɓenna saabu eɗen jogui toɓɓere waɗɗe kawdire premier tour walle phase garano e ko yowiti e ɗin Ligue des Champions CAF o ene jokki noon ha hande ne waɗi kawdire ma en gartu hen hawnaki e jewte men goɗɗe kono ɗo joni noon en garat e toɓɓere men ɗiɗa ɓerde nde en kalani noon e fuɗɗode nde fijoji mawɗi adunaru ɗi e joofi gila halet ƴaɓɓine nde en kaalino hen kono en jokkat rippude hen ha hande saabu fijoɓe hewɓe garti fijoɓe Afrique naaɓe garti e leyɗe mabɓe noon
yoga e maɓɓe keeɓi DCW mbaɗanama jaɓɓogal manggal ko noon woniri to Botswana baɗino lessile Tebogo ha e Cheikh Cissé to Côte d'Ivoire kanko arti ñande talata nde keɗoɗen jinganoɗo mo goto yano jaɓɓoyademo. Il a beaucoup fait pour la nation ivoirienne, nous sommes très fiers de lui. O waɗani leydi Côte d'Ivoire nin ko ɗuuɗi meɗen weltorimo wonamo kala heɓata gandawol sila ka fijoji olympique Paris meɗen jiñirimo fota. Pourquoi nous sommes là et nous sommes très fiers de Cheikh. eyo on wiyete ko Moussa hankadi noon en keɗoto Cheikh Salah Cissé e hoore muɗum kankone warti e o welo e ngal jaɓɓugal. Je suis très fier d'être de retour dans mon pays. Miɗo welti foto artugol ka miɗo weltori jaɓɓango ko weltingol sukaɓe ɓe mi ɗaɓɓuno ɗum laatike leydi ndin fof no e welo none wo e gandawol heɓingol. Objectif, quelle que soit la couleur. eyo on woni Cheikh Cissé kanko noon siftinde tan o heeɓi ko DCWal bronze e banggue taekwondo mbiɗa sikki ko yareteɓe e capanɗe 6 kilo de ko noon ɗum noon e fijoji badnoɗi to Tokyo o heɓno ko DCWal kangue wona ko noon woni kangue o heɓno e ngol ɗo noon hay sinno heeɓi bronze haɗata to Côte d'Ivoire kam yimɓeɓe fof belti e ɗum kadi o jaɓɓama o teddinama ko noon woniri mi haali ɗum to Botswana to Kenya ne saabu hikka kam ko ɗum koko wowi wadde ni ñande foof jiya so fijoji waɗi ko wayno Kenya kam ene artira DCW keewe kamɓe eɓe goni e darde 17 ɓiire e leyɗe ɗe foof kamɓe gardi e Afrique foof no fotirno mi siftina yontere ƴabbine nde noon min mbino ko DCW 15 ɓe keeɓi kono ko DCW 11 wona 5 artude hen tan toonde jaɓɓugal maɓɓe ene wayno athlète ɓe woni yoga e athlète ɓe waɗantanoɓe monument ko nandi hen kono wonno wayirno ha e to RDC ko teska kadi goɗɗum e kabaruji hollitama min mi suwa jokkude oɗon jaal teskama won yaaɓe gartani taw ko fijoɓe yano ko e inde RDC ko laamu RDC nawi ɗumen ma taw kono darani kam ko leydi RDC ɗum kam addino haalullaji e humpitoji ɗi jimi noon mi yi fedde halfinade kala ko yowiti e fijoji mawɗi adunaru ɓe kolliti wonde ɓe dogani onon holno jiiruɗon ɗum holko waɗi yimɓe cikki ɓe jeehi toon ko doɗɗe mate ɗum ko wowi ko Afrique naaɓe koko gowi tawtorede fijoji ɓaɗi ni doga mbasa artude walla hol yiyande mon hen mate ɗum kadi hersinaki inde Afrique naaɓe i so yimɓe kawi ɗumen seeɗa tan waɗi no heewi wadde ha wayni soɓe jeehe leyɗele tubakoɓe ha wayni pirloji mbanni woode hen yaaɓe gartata walla jooro to no ɓooyi haade men so haala waɗi lesde puɗɗa artude ɗum noon hollirta tan wonno bonnante wiyete image Afrique Afrique hoore mum yimɓe jiiɗirano hollire ni saabu wayi hono to yimɓe jeehi foof tan eɗen kollirta hen darde nde yootani nde hoye men iwata ɗum noon wona hono yonna hay ko adi ɗum ni en ji won fijoɓe kadi gananaɓe ɓe pijani ni kamɓe ɓe ɓimbi ko ɓe jeeya punti laamuji tubakoɓe tan mbino mbiyeten dañi visa ji jaaha jeehi mbi haw kañumen goni andi sport équipe ma Ghana no mbaɗoya préparation jeehi toon jeehi laamu men tawi gona kañumen laamu nelani hay goto nelani ɗumen ɗum noon wona hono yiwode contrôle o manki walla koye fof ha joni to ɓe nawno kayitaji maɓe jiilo visa to ambassade Norvège mboɗo sikki heɓe en goni liggey mo ponno wadde heno kañumen mbaɗani la potironde lawol saabu eɓe jogui comité olympique eɓe jogui fédération eɓe jogui gouvernement maɓɓe nen laamu maɓɓe nan toon no mbawno namdade ɓen ha ganda so gonga walla wona mbaɗa tefoje eyyi kono noon ɓe ƴewtani ɓe goppu tan benni caggal ɗum anda wonde kamɓe hay goto nelani ɓe koye mabɓe tan wona aron tan ummonto hoore mum yaaha ambassade wi min koye pijo mata ko fédération walla ko ɗum waɗi noon kamɓe ambassade moɓe tottiɓe visa ji o
erreur o banggue min umori sikki tan hunde so wawi so tawi rewama ha joofi wasata woda ko yaltu hen ko wona tan wiyeede kaari en gari tan dogi sabu eɗen gandi hande kebgol visa pour yaade leyɗele Europe tawi ko Afrique najan foti kalisaji mbatta hen surtout son goni hedde yimɓe kayitaji to woni no namdedani heewi ɓe kewani rokkirde no tawɓe mbaɗani ƴewtahi ɓe teskito foof kala gaddutama ɓe ƴewto no moƴƴi ɗum noon so yarini tan ma taw no woni hen ganduɗa kamɓe koye mabɓe wasdañde haydara tan sa dañino trophée ma yiɗ artude leydi ma dañani haydara e pijoji ɗi mbaɗmi ni mi yi wonde hay Érythrée hande sa yi tawetaki fijoji mawɗi mbaɗi ni ko saabu kamɓe eɓe gowi wadde ko wayni hande kamɓe soɓe jeehi ɓe kotta soɓe danima leydi mabɓe waɗi guerre ɓe jahat lawol mabɓe ɗum waɗa hay goto tottaɓe visa sah ɓe gara so wona athlète aji mabɓe mawdi gan tan gan gonani Érythrée goni he caggal leydi toon goni hewɓe hen goni ha Amérique ni ɓen hay kañumen no mbawi hande mate eɗe peeje ene wawi ƴettede gam hadde ko wayni walle hande wona e banggue pelle tambiɗe fijoji ɗi e koye mumen walle banggue laamu ngu holko yimɓe mbawi wadde mate ɗum ene natta hande mate hande athlète ene hani toppitade kala ko yowiti e fijo muɗum tan waɗa hen fodde lebbi walla fodde kitande yahatan acca ɗum ɗon yaha waɗoyo goɗɗum furto doga nawe fijoji baɗini sa yi hewɓe no jaaha no doga sabu leyɗele immide no toppitorto hen ni poti wallitede ho ballitira ho noon aɗa yewon hen ɓe ganduɗa ho famdi tan cohli betena jaaha to ɓuuri towde daña résultat ji moƴƴi les laamuji men e leyɗele men fédération ne jiyaɗi ballata ɗumen en jii ɗum ɗo henne Louis François mendi ɗo e Sénégal cohlude ɗum noon ko excuse wona excuse hoy pour wiide ala jiiɗa ho dumaji ɗi ko jinni wiidema wonɓe ganduɗa ha tum gannani préparation moƴƴo change nationalité ayi hande won dañoɓeɗa e kewde jeux olympiques e jogantunoɓe Qatar taw ho Kenya jeeya Hollande dañi médaille d'or mo dañdi o ko africain ayi hay équipe Allemagne hande paleɓe no mbaɗa hen basket e leyɗele goɗɗe ne feewi Joël Embiid nani ha Cameroun kono basket NBA woni ha équipe Amérique France a jeeyi photoje de sa wiya ha France cikkata ha wonde leydi africain dañi médaille uji par ce que ɓaleɓe ɓuuri hewde hen ɗum foof noon jiida noon e yaaɓe ɓe ganduɗa kañumen nawidu men mbete no daña baafal tan udditangal jalta pora hen profité jaaha pour dogde ɓe par ce que leyɗele basal ɓe gondigangal ɗumen nogata wona dogoyde banggue sport walla goɗɗum ɓe mbaɗa hutorto ko wayno sport o e compétition mbaɗo no jeux olympiques walla championnat du monde so waɗi ni mbete ɓe daña visa ɓe daña kayita ɓe jalta ɓe jaah soɓe jalti ɓe gartata saabu hoɓe peeje ɓe pewjuno guila e adan plan ji mabɓe pawi tan ɗum woni lawol tan ɓe jiltono ɓen keeɓa lawol noon ɓe mbaɗa hen profité gollal tan wayno Moussa nawe ɗo mission États-Unis tan aɗa suusi dogde Moussa tan mi heddo toon ɗum kawa suusa wadde ko wayno mbimi tan mi heddo toon en tout cas ko wawi hen wonde foof ene foti ƴeewede ande holko saabo to kamɓe fijoɓe ina mbaɗa nen so ɗen ɗon caɗele saabu joni o haali ko wayno Érythrée hande ko leydi ndi ganduɗa mataw ko ene waɗi caɗele e mati hande hanani fijoɓe ɓe e banggue mumen o haali haala Louis François Mendy wonde kongo ɗiɗi suutino athlète ɓe hewɓe wona kanko tan ha e won debbo jetteteɗo jongo mi yejjitinde makko Bintu kankone o suutino kongi ha en jii caɗele mbaɗini nde yehi toon hakkude makko e fedde tambiɗe fijoji ɗi ɗo e Sénégal mate wona athlète ɓe koye mumen kaani rokkede kaɓirɗe walla kaani toppitede no hanniri ha kañumen mbasa miijade kan e yaade leyɗele goɗɗe ene doga saabu ene hersini kadi e inde Afrique ene hersini e leyɗele men ɗum woni koɓe ŋakkira saabu sa yi koɓe dogata ko tan ko ƴeewede koɓe keɓani ga ko ko alay saago ko ɗum hono no mbimi joni ko ɗum ñawande nde ganduɗa kala e saaha ɓultore wadde yooɓe ƴeew ko takatede ɓultude ko ɗum safre hande athlète gimmiɗo e inde leydi ina foti wawde hebde karallagal wawde hebde hebloji ɗi foti hebde ɗi foof gam wawde ha hande waɗande leydi mum ko nayi ɗum to ko sa yi omo keɗɗen joni Côte d'Ivoire najo arti ene jaɓɓa saabu tawat ko keɓɗa en mbiyaɗo heeɓi à 100% hebloji ɗi temedere wel kono wonko waɗana to banggue hebla ha o yeehi o addi ko ko hon kala dendagal petto walla pijowo immiɗo inde Afrique so waɗanama hono gon heblo yamani so yeehi ma waɗ golle kono kadi paari ma arte leydi muɗum wawa heblede wawa heblede wawa ko waɗi toon ko wawa hollirɓe ko Algérie kam
ɓiɓɓe Algérie jetti Iman Khelif sabu addani ɗumen nde sewal kange en jii kadi kankone wuro makko ene wiye Thiaret o jaɓɓama toon ñande aljuma walla ñande alhamis mi anda aljuma walla alhamis tan o waɗanama toon jaɓɓugal manggal hande ko neɗɗo mo ganduɗa Algérie foof ene farnoro ɗum ene wayno noon ko kokkone ɗon e waktu gasi ha laawi min jetti on e heɗogol bol lobbol tedduɓe min jetti hoɓɓe men Arouna Deme Dieynaba Sow hay gollidiɓe men Moussa Oumar Bari on dokkama aadi alet wonde on jarama